ko wona ɗum ko wiidi ɗemgal men pinal men fof ɓuri teppade koye ko wiide ko radio et télévision to leydi Mauritanie to leydi Sénégal ayawuji ɗi kala ala hen fof ayaw mo ganduɗa ko eɗen jiido hen koye meɗen kono télé tan hande mo ganduɗa o mo moni kala yeɓata welto anda ko ni télé foti waade ko télévision malienne ortm ko télé mo ganduɗa sahaɓe jaltinata ko jewte ɗe ganduɗa ɗe ko dowriyankoje so dawrugol waɗi woni ko wiyete ko politique ɗemgal kala yiito henen hoore muɗum heɓa henete fodde muɗum ha timmo so jaadiyankagal ari woni bayingol miijo bayingol kabruji jiita ko ɗemgal dogon ɗemgal tamasen pular goto kala ko reggo waɗata moni kala toon wawa yitade e hoore muɗum ni sen dañi ɗum leydi Mauritanie ni sen dañi ɗum leydi Sénégal ma ko coynoten ko walla miijoji gonɗi ga mbaw ɗum manam ɗowden ha netta daniyel kono woto ko en haami hawnaki ma Allah addu hande ɗa adduno no udditiri ni sen ƴeewi yer hande hay internet o kala ko fuɗɗa henete nani ceerno kaw Oumar li wonko haali henete sa yi o wi pelle ɗe boni bonni ɗum ko ardude henete jiiye kam walla mi dañi hen hande onon so tawi on mbiyama Faraise tan leydi Faraise mawnata e mon no feewi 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 waɗi noon koɓe aybinɗi min to banggue nanallaji to banggue ayawuji to banggue télévision ngaji to banggue radio ji to banggue jaydeji yaltine seeɗa fodde duuɓi sappo e jeeɗiɗo no jomama sappo joom murtude heewi wiide ni hara haare en kono yimɓe jooɗo ñalawma goto mbaɗa ñalawmel gotel kollirɗon ko ganduɗa ko sikke wuuro ngo fof no wayi yimɓe fof no ba hayso watti hay minen min koɗi koye diwan Paris so tawi a wi assalamu aleykum wi an kay ko pular darede mbaɗa ko manta koɗɗa ɗum hande ko saɗɗo kono ko yiite ko ron ko hollirte ko toon fof e ganandi hen e goni ko toon kadi wona gotum hay sinne gonko woni toon wonko nak onko wallata mon ko golla kono ko inɗe tan keddi sinno ko min wiyatno on mi wiyata woto goppe tabital pulaar mi wiyata noon kono sonno ko min waɗanno fedde mbaɗanɓe ko fedde nde ganduɗa nde ko sancodirti fulɓe wonɓe ɗo e nder Las Palmas e nder duunde nde ha nanggodira ha tiiɗa ha tiiɗa ha tiiɗa nde puɗɗo wiide amen jokkoye e nder pelle mawɗe yuman pelle gonɗe Mali gonɗe Sénégal gonɗe Mauritanie waɗi noon ko nanal tan mataw kono en gandani ɗe guurdi ne jaabi Belgique ko naƴore fulɓe Guinée naarane e ɗemgal pulaar ɓe gari henede ko joni ɓe gardi henede wiide faggudu min gadda faggudu ɗemgal yaata gaga ɓe addani henede kaalisaji koko haalis wawi ɗum nawde kono guila ɓe gari kaalisaji inno ɗen mbiyata woni timbo en woɓɓe to Belgique e ko nandi henede ala ko ɓosi henede so wona ko waɗi henede e ko nandi koɓe mbaɗi min Abou Sambou Diop o wi kala ko wuurani wawa wurnude sa yiɗi wurde huuɗa wurna ɗum ha wuuro guura henede pelle ɗen ɗonete gonɗe toonete ko inɗi tan nandateɗe kono yahani mi ƴetti yeru e kadi ɓamtore pular Sénégal kadi ɓamtore pular Mauritanie nda ari nde wiyama watte tabital pulago ari wiya ɓayri ko ni mbitene enen fof gonɗen tabital pulago ɓeyɗen yaajde ayi ɓeydugol yaajjugol ko ngol teppi pular o hannde kala ɗo garɗa tawata ko carɗe ma yi tabital pulago o ma yi ko tan kono inɗe tan keddi ɗone yeru muɗum komi ari leydi Sénégal mi waddi yewtere e musidɗo goɗɗo wiye Adama Balde o wi kam yerdoto Yallah ndo mayere nde woppiɗoyde e nder booñ kine abboye 40 millions haalis mbiɗa jogui duttorde ɗe somi suusi haalde ɗum e nder rendo ko jogade ɗum duttorde mbeɗa enregistré ɗum mbeɗa mofti o wi kono 40 millions o foof majji hakkude e mo ganduɗa biyeteɗo ko Hamidine Sy e Mamadou Alassane Ba hay goto a wawa wiide goto fof mbiyanɗe fof wi 40 millions woni ko to te on 40 millions holno arduno kala wi arta Sadio luuno avion jiiɗi ñantude pulaar wi ɓe yo ummo Guinée ɓe yo ummo Mali yimɓe fof kawra toon e ko nande rete kono ha joni ɗo ɗo gonɗen ɗo 40 millions e wiide Adama Balde tawde kay yeddaka ha joni e ko nande rete yaade meeɗali Balde anda ko ɗo wona so tawi noon ne wiye wadde tabital pulago en fedde ɓamtode pulaar en faama muyam hande tan e nder ko mbawɗen ɓamtude leñol ngol ɗo gonɗon ɗo nanon kaali e nder ɗemgal espagnol mi nanata oɗon kala ko fate social oɗon mbi social nguurdu ɗon ɗoyde e nder masala ha e nder ɗemgal moɗon e konante hen oɗum waɗi fayida haade mon yaaj jikkinade e nokkuji goɗɗi sabu ko teppi jogori wadde mon mbi mbeɗa hulɓi noon hulɓinani on mbimi ko yon mbaɗɗo ha timmu
ha ɗigga no puɗɗon yaajude ɗum so wona ɗum tan mon ƴetti pongol mbingon ko kalmi ko ɗo duuɓi mbaɗen ɓeto ƴeewen hol golle meɗɗo jaarata wiyama noon to leydi Mauritanie erago waɗama eɓe udditi no Sénégal ni yo jiɗɗo wadde télé mum fof yo ar jiɗɗo wadde radio mum fof yo ar beele wona punti walla ko wiyete ko soyni ƴiwode wujji bone manna saabu so tawi a ala doole a ala booñ a ala kalis sa wiyama gaɗa mbaɗe taw kadi so ni hay yamirore nde tottirte taw laamu tottata mo ganduɗa o wonko sikki ɗum e kenen hen ɗum ko funti boƴƴel tan kamɓe mbaɗa kadi jiiɗi koɓe ɓeydo teppude no oɗon banggue saabu ken tampuɓe noon to banggue mutante banggue dawrugol so wiyama dawrugol noon wiye woto kuule leydi Sénégal wi neɗɗo wonde Macky Sall walla wonde Seck Tidiane Gadio jomumen jaaha kula ni haalde inde landaji men mbino gabbito e ɗemɗe goɗɗe ngam waɗi wiyede kono leñam ko e ko nandi henen ɗum ɗon fof ɗin fof ko musibaji leydi Mauritanie neɗɗo wi woto gondede Ibrahima Sarr caroɗen ɓe gona ga ɓe gona ga e ko nandi hen ay ɗum ɗo de pulaar wi sa huuli ɗakkata dañca ko ƴakkuɗa neɗɗo fellitat gonɗina suuso kadi ko poɗɗa ko farnirade a fotata ɗum hestirde ɗum waɗi eɗen jogui saɓɓo muɗum eɗen jogui ɗum ko mbiyata ko complexe muɗum eɗen poti ƴewtade henen ellaji meɗen no keewi mbaɗoni pulaar joom Mamadou Samba Diop lolliɗo murtuɗo mbo parnattomi e kala saaha o wi soode so naati e nder duuɓi mometake moƴƴete caɗele ko yo bang to banggue radio to banggue télévision to banggue haala hanke pulaar wonno e nder dande maayo ko gara ba ca yimɓe mbinɗo ɓatuhuji hande aduna o yeehi jeeseji gona ɗo e ko nandi henete aɗa yewtude gonɗo Amérique ko woɗɗuno ko ɓatti ko fof ɓeyde addenan ko bone site uji internet ɗi jiiron ɗi pulaar temedere hen ko hooram neɗɗo won galle mum tan no waɗa ko weela e nder radio ji ɗi neɗɗo jooɗo wiyami an kay Mamadou Ly an e Mini Hamme son mbaɗi ko wayno site internet aduna o fof ko ɗum yewata saabu hande ko oɗon lolli e nder ko waɗde koye kenente henen so miijimo jomumen tan mi hay somin joguino miijo won kamen jogoto wadde ɗum hulɓini min wiyede neɗɗo kala ko jeyɗa a andi ko an tan hanki wonno ko fedde jogo hunde waɗa kuuli muɗum e kenen nden kono hande mi jiiɗa fof waɗi site muɗum haalaten koko yiɗi haaldata no yiɗiri ene wawi fusti ɓuuri e kenen nden caɗele mawɗe nder rende meɗen ay internet o no weɓiri ni yimɓeɓe batti haaldude e kenen hen a yahata ha kaala natta wawde ko haalda hayde e kenen nden holno pinal men noon watte ha wawa aynede nder ɗiɗo internet uji manam jeeseji holno ɗemgal men watte ha wawa jangguinede e nder henete yimɓeɓe mbawa andude koye men e kenen